Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, ko salminde goto kala e moɗon e juurade goto kala e moɗon e wiide alhamdulillahi rabbil alamin. Onon jangannoɓe limto pularɓe, Allah walli on limto ngo gasi, alhamdulillah. Hijja ngone gasi, alhamdulillah. Heddino nan ka noon ko eɗen janga karnama goto o ƴettumo mbañotoɗa hen limto ngo mbaɗa ɗum bange. Karnama ɗimmijo o mbañotoɗa ko jangunoɗa e hijjo ko heeda bange. Cooda karna keso hankadi ko mbindanmi ko ma yi newona ma jangude. Joni en payi hankadi e rendinde. Mi holli on alkule ɗe gotal gotal. Allah walli on ɗum gasi timmi, alhamdulillah. Mi masani on ɗum gotal gotal ha timmi, alhamdulillah. Heddiyanka noon ko jangen, kala ko mbindumi on jangani ɗum koto monto heedi. Wadde joni mi hollo on hen ekko seeɗa hade men arde hen taw on keblima. Joni noon en garti e mbaadi men no wayanno. Jangoton ko aset, jangaton ko altine, jangaton ko talata. Wonande jangoɓe alkule Qur'an arabɓe e jangoɓe pularɓe, ɓeɗo joni mbattanama aset ɓe janga. Ñalawma dimanche o ɓe mbawa ɗum jangitade wawa ɗiggude. So altine ari mi adda windande hesere nde jange. Talata o mbawan ɗum wanjitade e jangitade. Alarba so ari mi adda noon windande hesere mbawan ɗum jangude. Alhamisa aljuma on jangata ko ñalɗi, mon mbaw reftade ko jangano aset ko e ko jangano altine ko e ko jangano alarba ko. Ɗum ɗon so rendi keɓa hunde kay mbatta gueɗe ma jangde. Jangde nafata kalde pinɗa, ɓura finande ɗum. Aɗa jangine aɗa ɓeydo wimtude, so ɓooyi mbatta tarande hoorema tawa wiyatar. Ndeɗo jangde ko jangde codol. Joni noon mi waɗon ekko to bange attahiyatu lillahi. Ene woodi ñaagiɓe ɗum mbi mbawa ɗum wadde rewne e alkule pular he. Mon jiiɗo ɗum wiɓirta e moɗon tawde on kollama alkule ɗe, on kollama no masirte kanje fof. Kadi mi jangini on kadi ga o, mi holli on sha, mi holli on za, mi holli on ha, mi holli on a o. Ɗum jeeyaka e pular he, kono waɗira noon ko ha Allah walla on. Ɗum ɗon walla on e jangude nde ko hen mbawata teskade. Joni noon ko arde siftinde on ɗum. Denteɗe waɗiɗe ceernda dental diina ngal heedi bange. Ngal ɗon herro tan ko fate diine hankadi. Sen pini darsuji men diina ɗi nawe toon.
korka so yonti ko toon nawete tafsira Qur'an ɗi to mbaɗoyte kala jiɗɗo yentodirde toon bisimilla mum toon gila law haɗa korka arda winno naata toon gongal ngal ko journal tan waɗete hen kadi ko faate journal lombete ɗon gasi ngalɗa ko jangoɓe tan alqur'ana ɓe limtoye hijju e cimoje e geɗe goɗɗe ko faate e geɗe goɗɗe ɗen ko dulal mum bange tan ko heddi on watte han kadi ngal to ko jango pulaɓe tan lombete toon ɓenne gona jangude pulaɓe men gona toon hankadi ɗe ceerdama no yiɗa wayde waɗama hankadi feewi moƴƴi hankadi dental diine heroro bange dental journal ngal heroro bange dental pular ngal heroro bange dental alkule qur'ana arab heroro bange an noon garowo o numéro o nani ɗon mbatta ko 00221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya WhatsApp o ngara kala ɗo jiɗɗa nadde ɗo kalanɗa sarɗiji ɗi aɗi belma naata a yiɗa jokka haajuma arɓeɓe jokka haaju men boni foti on kay waɗaɓe hen balle mon ɓe bisimilla moɗon on wonɓe YouTube ɓe oɗon janga hen onon wonɓe Facebook oɗon janga hen walla dente goɗɗo nawete oɗon janga hen on kadi mbaɗa hen alarbaji moɗon e jingere moɗon taw goto fof anda ɗum ɗo ko ballal ballategal walla ngal wona walli hoore muɗum aɗa janguineɗo gonɗa a tampani a loraki so yino waɗama dental bange WhatsApp ko toon ɓuuri welde jangguirde nde wonno toon so nannama aɗa wawi nanude ko jangata ko ñifa connexion ma gona e jangude kono sa wiyama ya jangguir YouTube to ko tampere ma waɗa connexion mbawa jangude ɗum waɗi noon waɗa WhatsApp bange mo ganduɗa wattane ko puya ɓolo oɗa WhatsApp waɗa tan ko jangguete hen ko groupe muɗum ko ɓe jeyata Qur'an arab ɓe lombo toon ngal to ko journal sa yami ya heeɓi journal e nder weeye he connexion ma yaha hen wiya wadde waɗen mbaɗen feeta nanguite lombe ɗon kala natɗo hen heeɗo hen ngal to wiya yo waɗa sharia o ɓe jangoɓe sharia ɓe lombe toon nanne toon so a fini kuɓɓa portable ma nanna ko ari ko ñifa connexion ma gona jangude ko ni wayi ha noon garɗo jiɗɗo jeeyede hen bisimilla ma en paltaki hay goto noon ko jiɗɗo tan wiya jiɗɗo garɗe wallude ne walle wona tan on jarama jokke golle min beltima ɗum nannaki famnaki yo Allah wallu en nande e famde bisimilla goto kala e mon jiɗɗo nadde hen ala o nokku ono ala nannam kaari ko jiɗi fof ana hoore mum nanna hoore mum yo janga ko janga adi hen ɗo joni noon mo waɗan ekkoji to banggue pular o gayni ko jangete e alkule ko gasi heddi joni komi hollon kadi no rendinirte han kadi oɗon ndendina oɗon janguira ɗum taw jangate ko e nder mbaadi julde nde rewnate tawa aɗa janggoto hen pular ma aɗa wawata hen diine ma aɗa janggoto hen pular ma aɗa wawa diine ma joni ko tahayo mbatten hen ekko eɗen jara noon ha tayo o gasa wona a wawi tayo o e sifa newiɗo keeriɗo jawɗo yo rokken nande e famde joni jangoɓe pular ɓe e jangoɓe alku aran ɓe jangoton ko aset e altine e alarba no wano wayati noon ɗum toon tan ko ɗo jingene wawa yaade joni e nder hen noon mon ji nde wonno woɓɓe hen ko nalɓe hesɓe ɓenne mon ji ɓe nelde less ɓe gado waddanede windande nde ɓe gonayi jangorde onon keɗon yeeso ɓe to gona heɗɓe yeeso arɓe ɓe hesɓe ɓe ɓeyne dokke ko hesɗi ko jangano ko fewnti ha feewa
e sifa newiɗo keeriɗo jawɗo aɓe mballe aɓe kepto on onon kadi oɗon jokki haaju moɗon ɓe to ne janga ɓe gara janga ɓe to fuɗɗiɓe ene dokke windande bange e nder duɗal he ɓe to janguɓe ha gayni ɓe ɓen dokke wawde rindinde e wawde jangude onon kadi so jangi han mbawi kadi jangu koɓe jangata ko wona a dañi ga a dañi ga ɗum kadi jiɗi wadde kadi inchallah ko watte fof ma haale ha gasa hayde waɗoyide janggo e jaam mbiyami haalannoka tawa haalanama e ɗiɗon ko galle men ko golle men amin ñagani on Allah moƴƴere amin ñagani Allah kadi cellal e sembe e kattanɗe e bawɗe koko nana ara mbaɗon hen balle moɗon e jingere moɗon yo Allah hokku en nande ɗum e famde ɗum ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kawle Sénégal alhamdulillahi bil alamina numéro o nan ɗon huccite maɗa waɗi WhatsApp gara hen kaala indema e yettode ma kaala ko jiɗɗa jangude ko no waɗa toon walla ka jiɗi wadde hen ballal ma so Orange Money so Wave so Western Union mo garam ɗo mbatta rewa ɗon yetto men nani yo Allah wallu yo Allah newnu kadi yo Allah reen wassalam